assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama goto fof inde mum e yettode mum. Mi salmini kala yeɓiyanke Pindi TV ha tengte émission mon yonta hande noon kadi min gari e mon e thème kesso koɗo haade mi woɗɗude yewtere nde mi hokka konngol yaadiɗo am Diary Ndiaye salmina bandiraɓe so diwi ɗon henna mi hokka konngol kadi invité ji amen. Diary mi salminima. Mi salminima Maraki. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV, on calminama on juurama on beltanama kadi o ñaganama Allaji moƴƴere. min garte mon kadi min gartide thème kesso kadi invité ji kesi. A jarama. Wadde ko noon hande kadi ko thème kesso, so wiyama thème kesso kadi en dañat invité ji kesi. Wadde mi hokko konngol yenna invité men gadiɗo yenna Aliou Guissé ɓurɗo andirede ɓoccitiɗo. Aliou mi salminima kadi mi bismimama e plateau amen o. Mi salmitimama mi juurimama wi moƴƴere Allah hewnde e ma. Mi salmini kadi dendagal ɓe gonduɗo e plateau ɓe. Mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV e dendagal bandiraɓe mbimi wimami assalamu aleykum wa rahmatullah. A jarama. So sen gummima noon kadi dokken yenna konngol yenna DJ Dou kam en mbiyatamo ni ko invité hankadi saabu o natti wonde invité ko jaadiɗo amen ni hasko wona saaha kala dañaten mo e plateau amen o, mais maw dañ hen kam place yenna saaha kala maw ar o hokka minen miijo makko kadi o yañna yewtere nde. DJ Dou mi salminima. Mi salmitimama mi juurimama ko ardi foof vraiment on jooɗi hande kadi ko ni garduɗon Diary ɗo addi ɗo so ɓornima wuteji men ɗi cikka wonde ko ɗo no ɓuuri yumtude kadi so ardi aussi oɗo fandu cikka wonde machallah ko ɗum wonno wawde. Diary an qu'est ce qui se passe ñeñangu nanema de eyyi kono noon ko weltare kadi aussi machallah jeeyede émission yonta hande nde tawno mboɗo heewide so tawi neɗɗo yontama on foti namdade hoore makko namde ɗiɗi. somi waɗani ko ponmi wadde ko hol mbaɗanomi, somi waɗani mbawmi de holno mbaɗanmi sa famingol ɗon konngol paama aada e ardani aduna harde nde tawno ko nafa yetti guurɗo ko nafa woyata mayɗo ko nafa yewnorɗa niɗo kono so neɗɗo nefara naflata ko kañum e nefa poti ɗum noon mboɗo sikki eɗen mbawi ha joni wadde ɗum hymne émission o nde ɗo haalande ne wawi wonde hymne émission o nde tawno so tawi yonta haalama tan firti wonde ko aduna haala, yonta haalama tan ko avenir haala. kono noon hande oɗon gaddinimi mo gandanɗa hoore ma, est ce que oɗon gandi ko kawam gaddat woni ɗo? way Aliou Guissé ko kawam gaddat oɗo gorko mo jiiɗon ɗo hen o ko gorko mawko kadi machallah jokkol ngol fof ko mawɓuɓe kadi fa tabarakallah machallah min ko kawam tan gaddat ɗum noon ko ala dawmi émission waɗata nde tawno hande émission ko ñeeñɓe kuufi ɗum kono kadi ene kucciri mo gandanɗa hoore ma vraiment hande hay goto wata ɗum présenté nder rendo fulɓe ɗum noon on calminama e kattuki. A jarama haala ka yooɗi feewi no mbiruɗen ni rek thème kesso hande thème o noon min gaddi ko leñamago. sen nani leñamago ko hunde gandanɗa henna ene ko sujet baɗɗo sensible mbaɗa wawi wiide. wona yimɓe fof o cuusata yewtude hen kono hande jamanu mo tolniɗen o cikkumi hande sujet tabou ala, sujet mo gandanɗa wiyeteɗo fotaka yewtede ala oɗo saaha saabu ene jeeya ko gandanɗa ene foti findinde ene foti yanude yimɓe yeeso. wadde sen kaali leñamago hande yewtande nde mbaɗani hande kam waɗat ala daw haden puɗɗade noon en seɗen puɗɗo noon no heewiten wadde ni mbaɗeten ko définir thème o leñamago ko woni leñamago e holko addi leñamago. Aliou Guissé mi rokkuma konngol ngol rek. Merci beaucoup. Mi salminima vraiment mi weltima d' abord e thème mo ganduɗon hande ko thème mo ganduɗa so yewtama mboɗo sikki ko enen sukaɓe ko yewtu ɗum d' abord nde taw noon en gar tawɗen mawɓe ɓe enen gurno ɗum lijiɗɗen ɗum donkuɗen andude ko waɗi ɗum e hoto ɗum ummi. Bon alors ha joni min e hakkillantagal am eko namdimi eko bittumi hen gandu woni hen ne mbiyaɓe addi leñamago ngu ko mecce addi leñamago ngu ko mecce mais beele est ce que meccal ene foti wuurede tan ha waɗa ɓe ko naggam ko ɓeɗo desubirta ɓe walla ko ɓe ga desubirta e ɓeɗo ɗum yaaji ɗum fecci ko heewi par ce que hande so tawi a ƴeewi
so tawi enen haaloɓe pular walla enen ful ɗum fecci emen ko heewi min kam ɗo gandalam tolni quoi par ce que ɗum fecciri kono heewi aɗa ara ɗo e wuuro tawa heen leñama ene heeɗi hay hiɓe ɓe werdude tawa ɓe mbiyata komin mbaɗantaɓe ɓeɗo mbiyatma komin kalta e ɓeɗo mais pourquoi ɗum ɗon te enen foof min e yiyandam gummiɗen koɗo Allah paaɗen koɗo Allah te ko nde Allah tagma nde o wiyani hande so mboɗo inna oɗo e nder deftere nde yomi wi ko maabo o innanmi somo inna oɗo e nder deftere nde mbiɗa sikki o wiyani innanmi ko toro innanmi ko bani adam e en même chose so maayi mo ubbanmi mo ɓarmi en tant que min gueno oɗo mo jaltinmi aduna beele jaltinmi ko maabo walla jaltinmi ko toro reeɓi ha probléme uji mbaɗi hande e nder majjum so tawi jomumen jilodiri daña caɗele kewɗe so duttitima e mawɓe ɓe ɓe mbiya yo gundo res gundo yo eno res eno mais est ce que kamɓe fof soɓe ƴeewama tawata koɓe gundoji mais ɓoccirɗe taƴanima ɗum ɗon holto ummi koye meɗen ummi walla ko holon banggue ummoy ɗum ko stratégie mum tawde min e hakkille mum taɗa par ce que ka tawɗo an nde gareɗa nde a jibina tan jiiɗa ɗumen noon joni noon beela an noon sa jibinama e hunde sa yiiɗi andude ɗum holno gandirta ko an wadde couvrir ko tawɗa ko aɗa jogui droit e saaha goto joƴina jinnaɓe ma an a ari a wiyama jaari bon jettereɗa ko tan holko an komi naggam ko waɗi naggam o hoto naggam o uddi ummi holko addi ɗum d' abord hande ko mbiya min woni baylo eyyi donc so tawi an o a andi d' abord ɗum ɗo ni koko foti wonde mbiya aha je suis parfaitement d' accord avec ça mais so tawi fotani wonde mbiya ɗum ɗo min mi yaadani ɗum ɗon sa yiɗi jeddude par ce que neɗɗo wonɗo neɗɗo yeddata ko andi mais ha heɓa gandal wonɗo neɗɗo yeddata ko humpitaki ha heɓa humpito wonko neɗɗo yeddata tawi ene andi uniquement ha heɓa ɓurde hen gandal wadde ɗum ɗon min ha joni mi ronkimi andu ko tagi gonga aja min ali gis ronkimi andu mi felani konngol ma mais Dj Dou jinnomi ko namdade mon no jiiruɗa hen miijoji hen Aliou Guissé no yiri ni ko yewtere nder yewtere mi yiɗi ɓeydade est ce que gonga ni wiya leñamago ala e diine mais beele diine ene yaadi hen adema jabtade hen namde ɗe d' accord aɗa andi gueno taɓɗo hen o gogata o gofƴotako kadi ko kanko mo mbiyeten pittade arjigaji gona e tamande mum ko aade juumata kono kanko o juumata ne tawno kala ko waɗi wonko waɗiri ɗum taganɗo en leydi wertani en tagani en ha joni kammo o heedi en dow enen kam woni asaman mbawɗen wuurde e dow majjum ha goto emen foof daña fartange ƴewde holɗo fotata wawde rewde ha moɗa wuura on eɗen gandi kala ko ha joni waɗi wonko waɗiri ɗum wadde noon e nder deftere makko nde enen foof eɗen gandi ko en janggani ko foof o wiyani wonde tigui rigui oɗo e oɗo kañumen poti resondirde oɗo e oɗo potani resondirde wonɗo wi noon kono wona e kinɗam kinago walla leñamago no wiiri ni leñamago woni ne mbireten ni so tawi wonde wiyama ɓeɗo ko ñeeñɓe kañumen yo keddo e nder ñeeñago ndesodira e nder koye men so tawi ɓeɗo mbiyama wonde ko kañumen goni rimɓe keddo e nder ndimagu ndesodira e nder koye men ko woni dimo ndimagu noon mami ar hen seeɗa aɗa andi kinɗe fulɓe ko 12 hen ɗiɗi ngabbiti woni 14 joguiɗen ko joyo rimɓe e joyo ha joni ñeeñɓe e ɗiɗo ɓe gandanɗa hoore mabɓe mbiyeten wonde peut être mata ko rimayɓe d' accord mi taƴanima dejjeɗu mais ɗon ko stratégie eyyi mais ko ɗo no jinmi arde noon aɗa nana ari no hen seeɗa ɗo no woni ɗo jinmi arde
jinmi ko paamen ɗeɗo kinɗe ɗe mbaɗirani sababu no wonde ko kaari ɓuri kaari ɗe mbaɗirino ko jam ɗe mbaɗirino nden ko ha mbawen wurdude ne taw noon nde yimɓe ɓe nguuri koye mecce mumen wiye noon aha pecce ɗe ko ni woni ɗe peccira goto foof e feccere mum wiye wonde aha maabo o ay notitima inde mum o mabata ko garaji fella oto ɗum guure cañade o maabo ɓakke oto ɗum loode wiye sakke o ƴew koko sakkata omo ɗata ko sa son aɗa nana labbo o woni holi on nato e nder duɗɗu labbo ko fotata wonde wowru walla ko fotata wonde uɗugol yiya tigui rigui ha joni soɓojiru duudo ɗum ene andi jamɓo e jaam ma wontu lana mais holmo addi ɗum ɗon yenna ko fati pecce kaari an jeeyi ɗum ɗo onon ko ɗo kettuɗon henna holko saabi ɗum yenna mais saabi ɗum koye gurnameje aduna ɗum wona e men tan par ce que hay sa hiye tubakoɓe ma yi ɓeɗo ha joni ko forgeron ji ɓeɗo ko ɗum ɗo mbaɗata ɓeɗo ko ɗum ɗo mbaɗata kono noon haɗata wonde wiyede aha haadi ɓeɗo ko ɗum ɗo peccirade ɓeɗo ko ɗum ɗo gonne jomumen potani wonde resodirde walla potani wurdude walla potani ɗum ɗon noon wonko teppi e nder men ha wayno leydi ɗiɗo ɓe mbiɗaɓe ɗiɗo ɓe ko ɓen kam holko woni métier ma holɓen ɗiɗo mbiɗa ko ɓe sappo e ɗum ɓe mais woni ɗiɗo jinmi widema ko gueɗel gotel ay par exemple so tawi métier ɗe ɗon gonɗumi e haalde oɗo taƴini kono mboɗo yiiɗi aussi gacce komi waɗa développé c'est très important voilà nane gonɗumi koye feccandema aɗa andi ene woodi ɓe gandanɗa hoorema hande kañumen wiyeteɓe ko ñeñɓe ñeñɓe ɓe yimɓe gandi goto hen foof holko woni rôle mum bambaɗo o sa nani ɗum ko ɓurnaɗo ɓurnaɗo on holmo ɓurna o ɓurna koye nder ɓeɗon ñeñɓe peut être mataw nden ko gossigu wonno a arat e neɗɗo gaddana ɗum loonde kañum jogui ko jawdi e nder oɗon tuma tottuma jawdi ndi gacca ɗon loonde nde ngara tigui rigui ha joni oɗon ko labbo ara e pullo totta ɗum kono wiye ɓirdugal totta ɗum goɗɗum ɗacca ɗon e nder oɗon tuma kono bambaɗo no ari ne jogui hoddu nde kañum e hoore mum e nder oɗon tuma hot ha paari rokka kadi wiya wonde nawoto hodduma ɗum woni wiya wonde oɗon nde kanko de ko bambaɗo firti wonde tigui rigui ko ɓurnaɗo ɗum noon sa ƴeewi e nder oɗon tuma nden jomumen guuri koye mayɓe yewtoɓe wuurɓe aɗa goni mayɓe yewtoɓe wuurɓe woni hoddu kala ko woni hen koko maayi kono so tawi hoɗi ko kañum yewtata wuurɓe ɓe aɗa ko gueɗal joni noon so tawi a ƴeewi par exemple ɓeɗo hay wiyeteɓe wonde ko rimɓe ɓe won hen jaɓata resodirde e nder koye men saabu mi nani wuramen an mbiya mabuɓe soɓe ndesa debbo mabɓe jeewo wonta baye ene wayno kooce aɗa yiya ɗum ɗon woni hen e nder ɗo jomumen mbaɗa focalisé ko woni hen ɓe gandanɗa hoore ma jaɓata resodirde e nder koye men kono yo yimɓeɓe paam jamanu hanke e jamanu hande c'est diamétralement opposé hanki wonno ko goto fof ne hedde e meccal mum kono hande a yiyat neɗɗo wona torodo fuura so ari gani wona a joni bambaɗo jogo ñañoru aɗa no firtal aha sababu no wonde toon to gonɗa to fuura sa arti toon wonde ka torodo kono sa ari ga hen ko ko brossement siras joguiɗa e nder ɗum aɗa ñaña paɗe a faami ɗum ko gueɗal toroɓe ɓe nden ko kamɓe gonno torotanoɓe gueno torade gueno so tawi wonde konuji ɗi darima e nder oɗon tuma wiye wonde kala jangguɗo waɗe focalisé e koto torodo noon sa ƴeewi helmere nde ko torade woni terade gueno woni Allah kamɓe natanno e nder kalwaji ɓe ñaago Allah jaɓanaɓe joomum yalta wiya wonde aha mi ñaaguima Allah jaaɓi ko ni wonno poto rewirde ko ni wonno poto worude ha mbawon hebde ha mbawon hebde ko jiɗɗon hebde ko so tawi wiyama wonde seɓɓe ɓe ɓen mbiyatno jaaji holle birɗe felle nango kure condi sagaraɓe lortoɓe gallaɗe bandu men ɓe mbiya wonde piye tete pelle keftene arɗo yanata arni barma buuɓe lombaɓe wumba kala multimaɓe daɗat ɓen ko kañumen goni ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni ha joni konunkoɓe ɓe kañumen daroto mabuɓe noon kañumen e koye mumen ko fewjannoɓe jeeya e ɓen ɓe gandanɗa hoore ma wiyeteɓe wonde ko jawonɓe kañumen mbiyete wonde yimɓe ƴoƴƴi ɓen jogui stratégie de guerre hunde hen fof ne joguino no yaruno ene jogui ne siforino goto hen foof ene jogui ɗo waɗano ha joni canalisé nden eɓe keddi e ɗum eɓe jaaɓi ɗum iwani kono hande jamanu o koko itti ɗum ha laaɓi cer hay goto haɗatake ɗannayde hay goto haɗatake janggude hay goto haɗatake dañde hay honde kadi hay goto a wawa wiide wonde a falla budda ko ma daña alay saago par ce que koko Allah jogui fodore mum aɗa yiya mabuɓe gandanɗa ɗo taw ko hafis alqurani eɓen jogui hen bange on kaƴani konngol ma bange on holko saabi ɗum ni ene wona caɗele ha joni saabu ko miiɗa e bange toroɓe kamɓe gonno janggoɓe kamɓe ardotono henno jumaji ɗi e jamaji ɗi
ha joni ni mais enji oɗo saha aduna o wi enen yaha joni wona torodo tan jangal wona mabo tan jangal yimɓe fof jangi ɓurani moni fof ɗum ko fodde moni fof ene foti jangude mais banggue yenna jumaji ɗi yenna ko ɓuuri hen hewde min nanat woɓɓe ne mbadda sababude ɗum wiya min komi torodo komin foti ardade jama walla juma an ka ɗum ɗo a fota ardade sabu ko min est ce que aɗa andi haydar guenale he leñamago nani hen guenale ubbeteɗe ɗe est ce que aɗa andi hay leñamago nani hen ene waɗe guenale ɗe jara toroɓe kañumen gubbite banggue mabuɓe gubbite banggue e sa fami ko leeɗe noɓe goniri leeɗe e nder wuuro he ni ko noon leeɗe ɗe goniri tigui rigui e nder hurumaji ɗi ay mi haalanma gueɗel gotel ay sehlam ko wona gon fof gonɗum ay ɗum ɗo so wona stratégie ji tan ne cirde yimɓe ceerno ene kadi yimɓe wuude ko poti ko wuuro ko ɗum tan min woni ko yiyannam hen c'est ça eyyi par ce que bon ɗum Allah andi ko enen ko tawɗen ko par ce que sa tawi imagine sande sa tawi an enen ko ken guutum an ka biyo o mbimi kon biyo o mbimi nenɗo janani ko goɗɗo sah arani resa e ma ɓuranma an on ɗum koɗɗam resa pour taw on ɗum annude jaɓi wadde ɗum ɗon holko firti ko wadde ko guurɗen ko en gañodiri e koye men enen goɗen périmètre bokk mi annda hol nannuɗo ngoɗon miijo e men mais kam woni périmètre ko yen ceertu hande sa yi tan eɗen goñodiri e banggueji kala billahi wallahi wa taala ɗum tagi imagine an hande guurda e neɗɗo e konngol ngol jiiɗa o ko leñ ko ɓe mbima o wona ganduɗa hoore maɗa wona pasoma wona guurton ɗo ɗo jiɗɗori haqiqa yetta responsable ma jeehaɗo galle mumen walla kanko addu yettuma o adduma ha yimmo koye bamma ko wiya min mboɗo yiiɗi oɗo o wima hattu nguba par ce que o ko naggam walla ko naggam walla oɗo tanu men ko minen mbaɗan ɗumɓe naggam mais wadde ɓe jeeji sito Allah Allah ƴetti ɓerde nde waɗema ko ko aɗa ƴetti fittandu waɗema ko mbaadi ndi o yiɗirma ndi walla an ko yiyema o intéressé o yiɗma ko pourquoi hen sahaji ni jomumen ene calo wona ferade konngol ma calo ndewa salade nde ndewa calade nde taw jomumen wonto virguilté ene jidira janggo e jaam ha ɓiɗɗo dañe hen ni taw ko kañumen jaabi responsable oɗo ay affaire o tellement min kam Allah yoɗimi seeɗa e ɗum musiɓe musalla kadi mboɗo andi ko kecce par ce que kala mbo haalani hunde so haalani gon haalata noon ko kecce ɓole yimɓe guuri e o saaha ɗum waɗi noon en mbawata wonde gotum en mbawata rendude anni en mbawata dañde folde e saaha on ɗum guuɗen te ɗum haɗen folde par ce que kala to jaruɗa e meɗen so tawi a yiiɗi fewnude hono ma e hoore mum de omo wawi wona pasma ni bon walla wona ɓiwoma konko adatuma asde less omo bonna omo haalno ya ɓeya uniquement ko stratégie mo guurɗen uniquement enen kono guurɗen nder guure meɗen hay sen guuri nder guure meɗen en gari ga e teeru ngu ko ɗon guurɗen gandata ɗum ko kala denta e men ene mbaɗi an so tawi ka ɓeɗɗo ma siption ni ɓeɗo holko hakkude men dabɓo e nder ko guuri men e nder dañal meɗen hay daña meɗen hande yeehi ɗon so Didier Douze dañi ko maabo o dañi bon alors or ko goɗɗo biyowo ko leƴƴanel gongol tawi tan wondani e muɗum pourtant kanko de ko ɗo ɓe mbaɗat noon ñina c'est-à-dire imagine ya ha wona haasidagal wadde ɗum ɗon holko ittata ɗum mais mami haalane gueɗel gotel par ce que oɗo débat mbaɗandi tan waktu kurɗo tagani eɗen unamomo ɗigga kono il faut aussi goto foof wawata haalde tan ke fannu mo wawri o walla fannu mo andori o est ce que aɗa andi gueɗel gotel no wooti leñamago rewi ha hande ɓe indirta nden ɓe indirtuno wonde ko cuuɗi ɓe mbima ɗi cuuɗi nokkiraki joygol ɗi cuuɗi ko joom wudere hoyde ɗi cuuɗi ko joom non c'est vrai non c'est vrai très bien eywa ɓe kalata yoga e haaluji e nder oɗon tuma eywa hen sahaji ni yaha wiya wonde aɗaɗi yaada e kaari kono woto bottade tawe toon ha ñaama galle mabɓe par ce que kanko foti ñamandema wonano foti ñamandema allahu akbar ɗum ko gueɗal ɗum noon famonde oɗo kala ko wawi jogade e aduna woto jogo ha heewa guite ma ne tawno mammakko en ko ɗo garatno walla mammakko en ko mamma en jittuno ɗum nokku kaƴa gaddi ɗumen ɗo hen e nder oɗon tuma te mi taƴanima ene change Allah waɗi Allah par ce que Allah est ce que ɗa andi est ce que o mi taƴanima noon Allah il paraît que aɗa andi aduna o yahata Allah ene sikki kala ko mbawɗen jumde Allah ne hollira en ko hoore muɗum par ce que yeehi ha ɗo ganduɗa yawanoɓe henki ko kamɓe goni lamɓe hande
galle wasara duuɓi capannayi cikkannoɗo Ma cikkannoɗo won cuɓiriɗo hen hanki kanko woni hannde ɗum tagi noon Didier Dou accu ha jokkita mi voilà e nder ɗon fanno min ɗo jinmi onon aussi koye deɓa ko hen jeeɗoɗa ko deɓa mbatten onon aussi wasata tawa on hoore mum wasata tawa an wuuri hen tawa wona ñeeño e nder oɗon tuma aɗa jogui hen ko poɗɗa haalde ha way leydi par ce que nani wonde won waji goto jinnoɗo resdema tawa wona ñeeño jinnaɗma celi ɓe ngalan probléme ewa d' accord wadde wonti no yaade hen min komi futanke 100% kono min ngala on probléme te woni min ngala on probléme jinnaɗo ngol à chaque fois holko nan e noppamen jiɗɗo e won juulɗo yo won juulɗo woɗon comprendre o yurmo on ko gonga ni mi felani konngol ma won mi anda so tawi on batti hen hakkille won vidéo goto ne waɗanno circulé e internet he suka debbo goto ene yindirno henna e waaji goto waaji o noon mi yejjiti ko holɗum ni mi anda ko mabo mi anda ko bambaɗo ɓe jeehi ha o humana e suka debbo o hokkimo 10 millions mi anda jolap Sharif yidirno o hokkimo 10 millions joni noon mato ɓe ha nder to o tini waaji o mi anda ko bambaɗo sehlam sada ko sehlam sada on pirono e hakkilo oton arandi Didier Dou arandi bonande fof ɓuuri fuɗɗorade ko ɗon wadde firti ko yimɓeɓe ko nodata ko wona gonga e muɗumen ko nodati ko wona gonga e muɗumen par ce que so woni gonga e ma an so tawi a wi ko gonɗa ko gonga e ma an tellement ko gurda e neɗɗo panna ko gurda e muɗum ko a ƴeewani ko woni te pourtant ƴewɗa ko ɗaɗi makko omo fawa aɗa ñaama omo fawa aɗa fewna hoore ma omo fawa aɗa makkiyo omo fawa aɗa sooda paɗe omo fawa aɗa andana jinnaɓe ma ne ñaama omo fawa no wayi waade fof ni min cikkumi fotano yettade ɗon voilà ha on jour ɗum mbima ɗum woni kalata mami ko noon mbimami est ce que ko jomum nodata ko nana e muɗum par ce que ha nder an ganda mbiya oɗo ko bambaɗo e daroɗa e devant tous les personnes bonna ɗon guuru mum mbaɗama ɗon minimisé mbaɗama ɗon déstabilisé wallahi azim ɗum ɗo sinno ko min aliou lisa alias wonno kaw ay so tawi aɗa goni gongo so tawi neɗɗo salima residirde neɗɗo sababu no wonde jomumen jiida hinde yo salo dohanodirde mum sababu no wonde jiida hinde saabu enen foof eɗen gandi hande so avant dewgal jomumen no mbawi hebde avant goût il faut qu'on se la vérité gonga yon tuyo haala par ce que enen fof que jeunesse yo wat ɗum ɗo kono noon men kalmen noon koye rendo il faut yimɓe pama yonnete koko yotte kono noon enen fof eɗen gandi hande gurnameje guureteɗe ɗam c'est vrai hande so tawi a wondi e neɗɗo ma ya ƴeewoydema sa yondi neɗɗo ma yaltide mum sa wondi e neɗɗo goɗɗum fof ene wawi kewɗe ɗon e nder oɗon tuma wadde so tawi wonde an a andi o wona pasoma cakkodiral fotani wonde hakkude mon i ko addi dogen ha dartuɗen holko ardi hen dogen ha dartuɗen ɗum woni gonga min ko ɗum ko kalanmi ko il faut rendo ngo wattane hakkillaji ne feewi gueɗal gongal ɗimmal ngal gartiren hakkillaji men seeɗa holko woni gartiren hakkillaji seeɗa aɗa naata hande e nder wuuro walla naata e nder diwan Allah hokka daraja innama aade waɗa ɗum maire walla waɗa ɗum ministre walla rokka ɗum tigui rigui wona transitaire Allah uddito ɗum uddito e nder oɗon tuma mbiya wonde woy sa yo Allah ne rokka oɗo ko rokki oɗo ko woy sa yo ɓeɗo ne garɗo hen maɗo jumaji woy sa yo ɓeɗo ne garɗo hen maɗo haajo jamaji e nder oɗon tuma woy sa yo ɓeɗo ne mbatta ardade jumaji tawa ko Allah waɗi ay sa wurdi noon wurdata ko e stress sa wurdi noon wurdata ko e hasidagal te sa wurdi e hasidagal a maydata e teddugal ɗum woni kala mo ando ɗon ay so tawi neɗɗo faltata koko ñamata heyɗata kono teddata kadi so tawi wonde neɗɗo o e hoore mum o wuuri kanko e hoore makko o ɓuri yidde bandiko en yo faam wonde o mayata to wontani gaño bandiko en sabu so tawi a wonti kala ko ari mbiyata ko an kala ko ari mbiyata ko ɗum so ɓooyi seeɗa sa ɓooyi wurde gontara ko haaside banden c'est très important yimɓe ɗum ko mawni kilare d' abord e haasidagal aɗa andi ko ɓuri bonde e neɗɗo ko mbiɗa ɗo joni ko te fof ko cadre leñam leñma ko kala ɗo yaha en gartuɗa
yehi ha leñam ngu wonti ɓawlini ɓerɗe men enen ha en natti hulde Allah quoi jafo ɗum e konngol kulol Allah ngol ka joni e jafo ɗum e konngol par ce que pourquoi kulol Allah ngol weɓani no mbiruɗa ɗo joni imagine tan dijje du on wonano hay hunde ko Allah wadnomo saha mo foti waddemo nde yontani yonta Allah waɗamo maire walla Allah waɗamo fonctionnaire walla waɗamo joom jawdi ko Allah ƴetti jawdi jutimo noon nde o ƴettata jawdi jom tutamo nde mi tinani te ko programme o te ko ƴettuɗo jour mum heure mum saha mum nde yonti o waɗa mi daro woy sa e waɗi ɗum d' abord ko hasidagal gueɗe ɗiɗi e ko haali ɗo joni ko ene woodi himɓe mawni kiniɓe mawni kinare nde ganduɗa hay so tawi neɗɗo o haali ɗon ko waɗi fayida sago makko kanko yo haalɗo haala ɓurka wadde fayida e dow ko haali hay so joomum jooɗima e heege fattinta e nder oɗon duma jarata ɗum yaɗaanda ko Allah tagni taw joomum ni ko maabo bandi ko kadi ko maabo dañi au lieu que ara wallitamo ɓe ɓuura ɓamtade mais jeera ko bandi ko enen mo jiidi leñol ni wiyete ene yaha e seeremɓe ene bonnita aɗani konngol gotol pular aɗani konngol gotol pular ene wiya konngol ngol pular ne heewi wiide wonde mo felliti warde añɓe min fof gayna bandu men gayna koreji mum seeka ko neɗɗo ganduɗo mo tan on ha gañama an neɗɗo ma anda wonde aɗa taga on holko añantuma mais ko neɗɗo mo ganduɗatuma banduɗo mo o ɗum tagui jolfuɓe luuɓi konngol ngol mi wonde paaka bilay renndi sawa e koye das ko ɓuuri hen hewde joni ni wona yimɓe sene ballodira ni jitta ko wallude goɗɗo o hade ma wallude bande en kadi ɗum kadi ene foti waɗe to souligné non ɗon c'est vrai aɗa ɗum ɗon kadi aussi sen danaki en nattat e débat garten ga pour min ki rakia faut gari oɗo ko débat goɗɗo inchallah mais gartu leñam enen ko leñam leñago min jinmi ko affaire de d' abord leñam leñmago ngu nde luttirɗen hen par ce que nane en kaalino e nder majje e nder haala men hen en kaali hen ha dijie du wi bon e nder leƴƴe ɓe mbiye ko rimɓe te uniquement en gandi ndimagu neɗɗo ko golle balle mum ndimagu neɗɗo ko neɗɗa ko mum alors hande so wiyama kaari ko dimon ni mais ittata so dijie du dañi omo yaha o saɓɓoya junngo wi hokkam ɗon 10 000 te ko ɗum wuura hande ko ayi so tawi gacce natti tan kede wurde weeɓa yimɓeɓe yo gartu kalde konko yimɓeɓe yo gartu ganda vraiment wonko gurɗen wona konko woni gonga tan ko enen fof duttuɗen e yidde Allah nde e yidde nde indirde koye meɗen sabi Allah par ce que hande mi rokka ɗon yeru mbimi yeru mo dokkumi nane o so dijje du yiɗi raki de so yiɗi raki ko pullo reno noon guila joom galle ɗum hokko yeru o boɗe ɓe raki ko pullo yarine ɗo o yiɗa raki hokko yeru o oɗo raki yiɗambo alors bamum raki wiyambo bon an de bon alors oɗo bon wi jeeri fayi wallaji bon on ndesodirta nangam e nangam te taw aɗa andi an argument mo hokkuma o laaɓani te an adrement fof koye makko ƴettuɗa pawɗa saɗa lelo ko kanko mijortoɗa saɗa ñaama ko kanko mijortoɗa saɗa jooɗi ko kanko jewtirta saɗa yewtude e goɗɗo kanko mijortoɗa ta andi ɗum ɗo nde yidde selli e ma ngara e maɓɓe no winani o présente ɓe callo bon ɓe jaafoye konngol e jaha e ɓamda e makko ɓiɗɗo sa ɓamde makko ɓiɗɗo wiye o fi Allah hol gofɗo Allah beele ko an walla ko kaɗɗon o jinnaɓe voilà wona kamɓe kañum ɗum te pourtant oɗon no gurdi belɗam kala ɗo piira cabbi temedere oɗon gurdi belɗam bandiraɓe gaare e yimɓe garti hakkillaji muɗumen neɗɗo o ko neɗɗo tan odi wona neɗɗo kala nde neɗɗo haalani gongo haala fenante so tawi Allah wurnima e aduna addima ka neɗɗo a timmi neɗɗo o par ce que eɗen en jaaha e nder meɗen ni wonta goto min wonko jiiɗo min wuura c'est dire woni fo ɗum exemple sagata wuna e wuuro Allah hokkani may hunde yimɓeɓe jowombo kanko andi ko woni leñol nden kala dammol gujjogol wiyre waɗa mais o daña e saaha mo dañi o faltaki o ko maabo o ko toroɗo o ko ceɗɗo o ko naggam e naggam so tawi tan mo jogui mbuuɗi makko omo wawi kala mo yiɗi hen wurde mo wurda wadde ɗum ko firti wona ndalle ko ɗum firti ko hypocrisie han mbimi wiide holko andi woni hypocrisie kalis jawdi haalta oɗo saha
on jaɓaki wide ha joni min jaɓde kam ɗon holko ko woni kanko o wasino dañi te pourtant ko leñol gongol ɓe mbimo o dañi o arti an biyo ko an woni o ganduɗa hoorema dimo e makko walla ko an ɓuuri o arta e ma te o heɓma o woni fof hankadi ko ndima o ko kanko ko dimo woni c'est parce que aɗa ko tagi aɗa ko kala ala o wonti fof ni mbiye aɗa ko haalata ko d'une part il faut aussi battanen hakkillaji men moƴƴi min non o wonti fof par ce que kala to fotti yenna hande o daña toon joom suudu firti ko o wonti fof wadde lijeeɗo ay ɗon firti ko kalatnomi naane ko nani quoi wadde firti ko enen ko noon sen ko woɗani e meɗen aɗa naɗen gaari ha kalɗen haala probléme kewnoɗo entre bon pas sarif o e bambaɗo wadde firti ko saɗa gomi hoorema e d' abord a toyta wone gueɗe won min ko wadde ko jawdi ndi o séréri non ko jawdi aɗa andi hande sa joguima jawdi nane ko ɗum woni kalmama mbimi hande so tawi a joguima jawdi natti ƴewde holko gonɗa ko jawdi ndi ƴewete holne foti hande won andaɓe wonde holne foti hande andaɓe wonde tigui rigui ha joni gona e leñol ɓe desingol ha joni jeeya tawa hatta nana pandini rewɓe men ene jibdini mumen kono so tawi no wontino basal ɓalawol kurum jomum heɓata on debbo ɗum ko gueɗal mi waɗa développé tan seeɗa ɗum noon ko gueɗal kadi gueɗal gongal ɗimmal ngal oɗon gandi ko woni gonga bawɗo foof yo liggo daña ɗum tan woni l' essentiel o ay kaari yo walla ka ɗum ɗo so tawi a ari e nder galle ene yurnite holko gonɗa tan firtonde ka ala kono so tawi biyeji ɗi puɗɗima weyde yo banggue e nder oɗon tuma aɗa tottiri aɗa ɗumina ɗumina wat tampin hoorema kala ne debbo ñaami kalisma janggo e jaam gartuɗa e mum wima wonde lalti tati memata jeenayyi jomum ene andi wonde hankkandi ka wonti liiji sufima ha laaɓi kono noon kala ne waɗi découvrir wonde won dañal ngal joguiɗa walla wonko wone ma e nder oɗon tuma faam wonde wonta ubbit ko wone ma ko haaɗuno firto ko hen woni ɗo heddoto c'est parce que en jaaha mi ferani konngol ma jafoɗa en namo danni gonnuɗa koye wadde développé mais mbaɗa waɗe signalé guila nani ko heure o yeehi kadi mais haade en uddude won question goto o jinmi wadde on posé on mbaɗi ɗo débattre on kaali caɗele ɗe fof mais en kaali caɗele ɗe fof ene yaha hande mo karama e dara en kaali caɗele ɗe fof mais beela ɗum ene weeɓi ittede oɗo saaha wiide enen fof ndenden gonen goto kala jiɗɗo jenna dañde joom suudu ene wawi ƴettoyde kala ɗo yiiɗi beela ɗum ne weeɓi hande e beela ene wawi wonoyde janggo walla ɗum jinmi son geyni yen eyyi en tout cas min de min kam e hakkilantaga ɗam ittata ɗum tan komo gomɗinani ɗum fuɗɗimi iwde ka eyyi par ce que neɗɗo no mbimami nani ni so tawi enen en goni e rendo goto hen foof saaha nde gurɗen nde exemple jiiya hen keptiɗa jiiɗa ɗum a darani ko leñol ngol ɗo a darani ko leñol ngol ɗo an ɗo yidde saabi Allah jiɗirɗamo et vraiment e nder yidde saabi Allah nde jaranima ɗo nodduma notoɗamo ɗo yiiɗi joɗɗon joɗɗon ɗo yiiɗi kalɗon kalɗon e kadi a joguima ɓerde vraiment wurde makko ɗum an ƴettu responsabilité ma woto lumde jinnaɓe ma mais andinɓe beele janggo e janggo kala ko keewi hen kamɓe woni responsabilité ma donc ɗum ɗon so an sa wuurima a wuuri ɗum ɗon a gonɗini ɗum janggo e janggo goɗɗo waɗi hono noon goɗɗo waɗi hono noon goɗɗo waɗi hono noon ma yiw par ce que hande ene muusi mais e nder guure men he yimɓeɓe nana ay ndesodira sa yeehi ville je yimɓe nana ndesodira hay hen goto hande par ce que hande e nder Dakar walla hande mbiyani Dakar walla mbiyani Nouakchott ene famɗi no neɗɗo aɗa wiye ko naggam e naggam yimɓeɓe calo resdiri min pour min dal ittude exemple hande galle moon guitta ɓiɗɗo debbo dokka ɗum tubaɓe mo anda a andana rokku ɗum mo ganduɗa hoorema dijeɗo mo ganduɗa gandanɗa o kala ko heeɓi ɗum toon walla ko feri ɗum toon walla ko muusi ɗum toon tan wawa ɗo tuɗatema wadde firti wadde ko oto ko dañɗo o ala so tawi en jiiɗi ɗum iwa les jeunes sukaɓe ɓe ƴetta responsabilité ji muɗumen no gurdi cehilagal e nder muɗumen ni gurdi yidde e nder muɗumen ni gomƴin ɗum e ɓerɗe ɗumen yo applique ɗum so applique ɗum a jarama Didiedou anani ko wi ko ko haali ko c'est très important kadi est ce que aɗa andi hewɓe gurnameji men boni sa wi ɗum wonde ko kinɗam kinago walla leñam leñamako hewɓe nana jooɗi yimɓeɓe ne mbiya woy sa yo jomumen ndesani wona jomumen ene cali resde firti wonde koko jiiɗi ko ɗon woni ha joni ko bellitaka ɗo banggue rewɓe eɗo banggue worɓe te il faut yimɓe paama wonde holko woni yidde
yidde il faut yimɓe ganda ɗum taw mbawa wadde ɗum définir ne tawno wona haalde yidde woni andude yidde yidde ko hettere tagade feera e fittandu kala aade ene tengtino ɗum ɗaɓɓe tati hen ɗangal gotal ko konngol hen ɗangal gotal ko nawre jungo hen ɗangal gotal ko tepere sa yiiɗi a haalat sa yiiɗi a tottat sa yiiɗi a yahat wadde noon so tawi wonde neɗɗo o yiɗi e ko yiɗi ko ɗum woni ko yiɗi wurdude e nder oɗum tuma ko on o yiɗi wonde yumum sukaɓe ma ko on annene ko on woni mo jiɗɗa wona bamum sukaɓe ma e nder oɗon tuma wadde noon so tawi o haɗama oɗon firti wonde ko haɗama gurdam ɗum ko gueɗal mi waɗa développé tan toujours on oɗo kewi tajjimi o guillana hay settal mi hokkitma kamɗo settal sabu ɗum ɗo oɗo histoire ene musno kam sabu ko debbo goto haalanno kam ɗum oy kanko nde jinnamo gurnode baylo jotta koye ndaddude mabɓe mortaɓe sabu kamɓe waɗi ɗum kamɓe koɓe fulɓe bidaji ɗi ne kewi ɗon a faami kamɓe koɓe fulɓe oy sa waɗi ɗum so woni a yii a jooɗi e walla baylo jooɗima e ndaddude mabɓe walla anam baylo moorima kamɓe kala koɓe jinno e jawdi mayat maɗanano ɗum e mbi joni ɗum ɗon ko mine wayluɓe mbaɗi ɗum walla ko Allah nawri ɗum ɗon aɗa andi bida sa jaggi bida jagguma sa ɗacci bida ɗaccuma ɗum ko bidaji tan c'est que l' essentiel ko bidaji tan ɗi jomumen jaggata walla hunde tan ene heewi théorème aji ɗi gandam aɗa ko addata ɗum ɗon ɗeɗo gueɗe fof addata ko basal est ce que ɗanndi wonko neɗɗo ɗaccata hakkille mum tan ala ko addata ɗum sowona basal haasidagal aussi addata ɗum ko basal ne tawno so tawi a fini wonde a andi wonde ko golle maɗe ɗum woni ko goñma ko woni hakkille ma ko ne heewi won dossier ɗi poɗɗa réglude a wonata haasida hay goto addata haasidagal ko dañde wasde wade jogade golle jooɗɗen ni hen e grand place uji kala ko wirti alay sago ko nanen hen gonen e haalde birtiɗi fof hakkille mum wona e mum e nder oɗon tuma so neɗɗo gaari oto mum mbiya ƴeewa ne woruno hanki walla ne woruno hecci hanki mbiya wonde yummumen ko ɗon garanno nena men hokka ɗumen maaro walla ne hokka ɗumen ainsi de suite woy sa yo oɗo wawa dañde kone heewa guite amen e ainsi de suite Allah ko itta watta il faut yimɓe paama ɗum noon so Allah itti gueɗal mum waɗi Allah kala koye kun koko lartoto so Allah diidi a momti o ditti a momti o ditti a momti so andema o momtere o diida te so diidi a momtara ko gonga a faami ɗum ɗon ko gueɗal joni noon holko ittata ɗum min ko ɗon toon garami par exemple maaro hangane en poti uddude ittata ɗum ko gueɗal gotal ha fayi gueɗe ɗiɗi woni nane ne mbimi ni darade pour fewnude avenir mum liggade so tawi wonde aɗa jogui tan aɗa gaari oto walla aɗa jogui ɗum ɗo kala ɓiɗɗo mo ñaaguiɗa a heɓat ɗum woni gueɗal ngal voilà gueɗal gongal keddigal ngal no wirini enen sukaɓe ɓe ƴetten responsabilité men woni ƴettude responsabilité hay goto wiya ko wonde yo lundo yumum walla yo lundu bamum walla yo lundu gueɗe goɗɗe keddiɗi kono noon kadi so tawi a yiiɗi ko jiɗɗa ko gonge ma aɗa yiiɗi a yahata hen jusqu'au bout woni yaade hen jusqu'au bout il faut jaɓa ƴettude risque ji par rapport e on mo jiɗɗa o effectivement kono mboɗo yiɗi hunde yara ko mbaɗa feno ɗum mboɗa añi hunde yara ko mbaɗa bonne ɗum aɗa andi ko serdi neɗɗo e dammuɗo neɗɗo ne jaɓa neɗɗo ne salo kono so neɗɗo jaɓata salata ko tan on neɗɗo ko dammuɗo neɗɗo fof foti ko jabde foti ko salade ko ɗum woni tigui rigui wonde neɗɗo ko heddi ko noon hande e nder oɗo yonta mo gurɗen o fuɗɗima iwde certes ni ko gonga kono noon kala mo yiiɗa ittude ɗum so yii debbo ñeeño joɗɗo baɗo ni henna tinno ittu hen yitere ma haade mbiɗa ko guɗo yo res guɗo elo yo res elo c'est ça ko gonga mi sotto woni holɗum ɓe nani yimɓe hen ɓe waɗi hen hewɓe soɓe kalna mi mbiyata somin mbawno sottade non ɗum koye domaine goɗɗo on domaine mi yiɗani stratégie tan ko stratégie tan bon donc ay jafoɗanoje ko gasi ni ɓeydude ko Didier Dow ko aɗa Didier Dow nane ko mbimami ko aɗa andi c'est-à-dire que neɗɗo ne jogo ala fini neɗɗo ne jogo jawdi hay to ala fini c'est-à-dire hunde ni min dal koko waɗi ɗum tan ko ganduɗa ma kala kono suude gonɗinde hoore sa pasna guilli ko a gonta tan aɗa andi wulbinaɗo ɓe ƴetti mo tiɗa mais so tawi wulbinama wiyama koko so neɗɗo arima wiyama koko wi alhaji ba kakanɗo ko wiyete ko a ñiɓi takke ka gadata mais so tawi yidde wulbinama acci ko yinno ko tiɗa ɗum mais so tawi ko jiɗɗa kono tiiɗema a yii hen o jamma jam goɗɗo ɗo woni goɗɗo woni noon ɗum tan woni l' essentiel o joni dal guuɗo yo res guuɗo elo yo res elo yoɓe paam wonde ñamride elo ñamata ɗi ɗum woni ko guuɗo ñamata ñamride guuɗo ñamata ɗi ɗum woni elo ñamata hen sahaji ni guuɗo e elo
ene tella tawɓe tinani ɗum noon a jarama mbaɗa andi yewtere nde yimɓe ne mbawi joɗade ɗo ha janggo yewtere nde gasata ele guna ali gonga de on jarama on beltanama émission o hande ko ɗum wonno leñamagu wadde ko noon saaha kala en min gadda noon thème yimɓe jewta hen gossodira miijoji saabu ko wiyete ko hakkille yonnata moni fof ɓeydata ko goɗɗo wadde ko noon mi hokka konngol cakkitiɗo en Aliou Guisso wawa waynodirde en bandiraɓe en yalla jarama vraiment kawam nde wona théâtre no wawi mi weltanima no fewi mi weltanima DJ Dou Bara haala waɗi fayida fewi kadi vraiment nde taw wayino fulade kadi fawima e kadi mboɗo sikki so tawi bandiraɓe kettima ma daña famamo hewɗo ko ni cellel yewtere quoi en fait ragui machallah anene kadi namdemade ɓe fayida fewi e nde mbawa mi jeeɗiɗuma nani wona kanko ko enen nde taw noon kala ko maayi ko jawgal defi onno tew jawgal sah enen fof donc la même chose e Diaye kanko ne tinima woni fayida no fewi bandiraɓe kadi paam kala ko haala hen ko yaadani e ko yimɓe jiɗi ko yo gonɗo aade way noon nde taw noon wona konngol ma sam ma dañ ko jaɓɓe ma dañ sembe ɗum woni nanade jeeɗu temminano so tawi neɗɗo o jaɓata salam kanko dammuɗo ko men ko ɓeɓe ko goto jaafuɗo noon kala ko haala ɗo fewi ko ɗon banggue Allah kala ɗo oñi noon eɓe banggue Allah jarama yetti Allah a jarama a weltanama no fewi mi weltima en mala min dañi ngeen DJ Dou anne konngol ma cakkitiɗo émission bon ko weltade no fewi par ce que émission oɗo ko émission mo gandanɗa hoorema mo rendo ngo foti wattude hakkillaji tan wona question mboɗo jooɗi hen mboɗo haala c'est parce que yonto o ene ɗomɗa émission ngaji mbaɗi hono ni hen sukaɓe tokos ɓe jooɗo ene kaala ko wuura ko aussi jomum ene mbaɗi free par ce que hande en tolnima e jamanu mo gandanɗa hoorema il faut yimɓe paama wonde koye modernisation gonɗen modernisation o tan fawaki tan e nder leƴƴi goɗɗi e nder leñol men o par ce que sa yeehi e nder bureau ji ɗi tawata hen ko fulɓe ene jooɗi ne ɓuuɓi sa yeehi galleji joɗɗi tawata hen ko fulɓe auroji joɗɗi tawata hen ko fulɓe wadde noon yooɓe paam wonde fulɓe hay sino ene jogui fannu cosan ene jogui fannu moderne fannu moderne ko ɗo no jiimi ɗo jomum en mbaɗi free jaari ni manipule portable an waɗi jooɗi fa tabarakallah waɗi jallaba ma eywa Aliou Guissé noon waɗi ha joni cakkaji mum min mboɗo waɗi lona e nder oɗon tuma min jooɗi min mbaɗi free min jiyani ni caméra ji kala ko wuura ko c'est comme ça que ça fonctionne sa yonti jalde jala sa yonti mosde mosa sa yonti gadjat gadja c'est comme ça ala ɗum ɗo ko ɗum woni émission yonta hande voilà ɗum noon bandamen tedduɓe mbaɗe suivre mbaɗon like mbaɗon abonné nde tawno doole liggo ndiyam kono doole piidi ko pulago nde tawno fulɓe ne kewi ko dental pooli jeeyi yiidago te kala ko yana ko hulantake kala ko rendi huula herse itene gueɗal ko guiɗe moon sehil moon DJ Dou a jarama DJ Dou mi hokka konngol ngol yen jaari en waɗa remercier yen 5 meilleurs commentaire uji ɗino min kewi wadde ni chaque fin émission o heɓa waynorade lawol gotol bandiraɓe min gudda émission jaari ok raki mi salminima hande de mi sikkiran o dow mbawi mamam o wiyete ko Assane Thiam o weltima hen kankon e junior Dion kala baylo jiɗɗo refde noon kala baylo jiɗɗo resde noon agam jaari kam welliri o ham ko tohram Penda Ba a salminama annen moƴƴere ma e hol goɗɗo e Hammadi Diallo koni depuis Paris la France toon woni ko ni min jiɗinno noon oɗo kadi ko Abou Dem ko hay Abou Dem kanko no yo weltima hen o weltima no fewi o jarama eyyi ko noon ɗon arno mais ñanden holmon dokkunomi ɗo dédicace o kam mi haalani inde makko normal onon ko Sisi yaawi wadde sali ha may Samba Sy hande mata vérité hande mi haali inde ma wejjinade après ngol ɗo saɗa somo adda ngol ɗo yo addu commentaire uji ɗi gandanɗa hoorema ɓe kaala hen peut être ko commentaire uji côté négatif aɗa wawi addu ɗum dans ce cas yimɓe ƴeewa tawi ko wajotoɓe wasiytoɓe après yimɓe ƴeewa rectifier c'est très important wasa wonde tan meilleur commentaire uji par ce que won haaloɓe cikka wonde cadre ko gañgu taw sa ƴeewi nder ma non komin mbatta ko de manière générale min mbatta particularité voilà non ɓe beltima ɓe tan nandi eyyi ko noon tigui ko minen garnoɗo salmin ɗon yonta hande arnoɗo e Aliou Guissé DJ Dou ham joni ko rek yonoɓe joni kanko koye nder galleji hay so Allah joɗo ara mimi noon kala to mbawmi
kande émission fuɗɗima noddiyam eyyi mi salmini on mi juuri on mi weltini on ko debbo mo hawre hawni walla mbiya ballal wursiri diyaali tambatu rewnoɗo salminde o woni bayro boɗeje merci a jarama ko ni wonno yenna émission yonta hande émission waɗi fayida on ji hande yewtere nde yenna yaaji weeli foof kono noon tan yenna kadi min dokka on rendez-vous ha dimanche prochain inchallah e thème kesso kadi invité ji kesi yenna mi jarnima kadi yenna équipe technique gonɗo caggal o jaggowo e émission sabu so wonano kamɓe yenna hande émission fewata no min jiɗiri ni wayata noon wadde on jarama no fewi min beltanima on ha dimanche prochain inchallah on jarama